fogale pamdina do jese minyo men sabu basale hoduna mina madiya fogale pamdina do jese minyo men koy hanani fotani wande Kobe limanam wurungo yimbe sappo legal dongal galle sappo gal foku dum 50000 yummin hokkibe no ben giaka hen ben gore mom fo mo hokki dum sappo jo ujunere kambe fof gor fo mo hokki dum sappo jo ujunere ben ngala hen samba ça va bien ben ngala hen gor fo mo hokki dum sappo jo ujunere jol limanam ton galle sappo gor fof 50000 alandi so woni galleji sappo gor fo 50000 no forona sappo mbimami sappo galle sappo 50000 500000 dum ko legal dongal après legal lesgal do ha bawo jango sa wawi goto mabbe jawanam bay alan kam buri hewde gor fo 50000 inshallah rabbi ala problème non jondi nando ala problème dum ko sédé alhamdulillah rabbil alamin ala problème ala ni kadi ko so ari adi te ko da hokka dum hokkul men ko nafara ko en fait ok gor fo 50000 tan so Allah jabi inshallah rabbi comme ça mamad commandouji maro di ngara e nebam dam ala na wa hokkudi yimbe kalis bolo rambe en jodde il faut ko karaado ben maro e nebam e so Allah jabi inshallah rabbi ok wari commande 20 millions rek ala problème merci frère merci so nene juude ma tan bon mbor holi Adjara, merci. C'est Bass, merci. Merci beaucoup. Merci. Ça va? Ça va bien, Marcel? Gourda. Journée? Ça va? Alhamdulillah. Kanda Dawan? Non. Tant pis, mais immédiatement 2 jours de congé. Bosso ko fure arde de balde. Après, moi, foftade, moussi. Rigoro de moussi serré. Si, c'est normal. Ça va? Ça va. Bon, gars. Bon, vous non jawtan seeda? Bismillah. Samba, tu sais que on ko gonnomi dow et aussi commerce mo mbaɗannomi o mboɗo yinno ruttade hen quoi. Tu sais que marchand ambulant o e foof caggal fo darinoma et actuellement vraiment mboɗo yiɗi ruttade hen mboɗo yiɗi wadde feere mi ƴeewa place ay soko jeeyirgu kosam mi ƴeewo luude dum comme ça mi ƴeewo watte yeyde kosam bele mi ƴeewa tamit parce que à gauche aussi ay goto moƴƴo ko Allah mais vraiment so dole donki ko fulɓe mbiyata ko yo dole kebbo kono noon yo dole keble hade dole nonkude alors walludema aussi e dépense galle o e fof yinno dum non wanno kam wiide mi nodduma jewten hen e beele minni kadi mi uddita place mi watta yeyde hen kosam alors tant que miñiraɗo e alhamdulillah hande jungo ma heeɓi caggal machallah yalla ɓeydu yinno e on banggue non balla kam hen beele balla kam mi uddita place o e aussi balla kam e départ quoi mi ƴeew fuɗɗade liggade voilà mi weltima haala ma ka weli kam no feewi kadi naare am no feewi hande mi weltima charge gonɗo e dow hoore ma o nene aɗa foti waɗan ɗum joom sunma ɗiɗi may mun tati eko faati e galle o c'est très important kadi wadde balle e fof aɗa foti ɗum wadde a yettima ɗon ko hunde moƴƴere kadi min ni mbiyami ka leeli miija ɗum kono ha joni wuuri soko rufaare alhamdulillah mbeɗa sikki sa woni hen tan inchallah rabbi ma
ma wor ko nafi quoi donc on conseil jogim pour mo rokma di courage côté kalis mom budir gini wawnam wona hay hunde nenata do jonjon mi sikko nani boda hala sahuji maro bidungaji nebam e legal dow sincan men to mon for hebdi 50000 donc so mi hokkima do fosat bilamo c'est ça fosat bilamo wona hay hunde fosat bilamo kadi dum namdi ko haqqille calcul fosat bilamo 20 mo podmi hokkude 20 millions e galleji enveloppe 50000 fosat kadi orjeji julde nde gertode fof tu vois fof nenen wona hay hunde c'est bien idée ma on moji mais buddir gini ma wona ok mi nani haala ma tey aduna Samba miñam ko to ndewdu me mudum do fof mi sohlay mudum yo nangana mi udita place Samba wiya mi jawdi mudum wona pour dum don koni ko aduna hawni jangde mande musinde ko min nangi hen ha tidi ha Allah yetti dum do yetti do mi sohlay ma dum mi tawma ada hala kalisaji mbiya kam jawdi ma wona pour uddide mi place way Allah ko moƴƴo c'est pas bien ça Madame Yantanen argay ambaden sinap ero bali fumbura wala ben tan anniversaire tam ero bali fumbura yilo ma pour balen sinap sinap so jaltudo jono jimmi baden hen sinap abuga ser yo Ania, d'accord. Ciao, à tout à l'heure. Ok, Inch'Allah. No urti way urti onon mbawonde galle gonon baadolaji onon nyammine onon jarne kadi beydon hen batton hen guyka dum wawata wonde so don gandi sa andi non dalta do yana jettina cena ko buri yawde non mi halan ma galle mo ganna kala ko fawda tan tawta ton ko o boni woni sira ko woni ko wona anani ko mbi mami ko on bawta rendinde baadolo yagal salte yagal ha ngeyna biyon odon batta hen guyka ada jetta chaîne sira stop sira an ko woni pourquoi accuser min ko guddidu ko chaîne ma est ce que kadi mo jiti ma sira trop c'est trop sira nak sira ko regata ko non sira c'est bon yoni ha yoni sira yoni mbi mami mais pourquoi le yemi ko tabu jar jar ma min ko woni n'importe quoi sira abo ko woni bewa galle ko namdo mo
ko an namdotomi ko woni sira ko woni mi wata yaltuɗo joni mi arta mi natta suudam mi yiilo chaine mo gandanɗa koye dow coiffeuse am tawnomi ɗum yenna ara majja te min e makko takkodiri cuuɗi kanko ƴetti chaine o kanko ƴettata chaine o wujja hokka joom galle makko beela joom galle makko ene waɗoya haajuji makko Mali comme ene laaɓi min nene non non ɗum ko ɓurti nene ha takkude ɓe goyi kam wujjani Yaltin ceeno Mali mi ala ko mi wona gujjo yiiɗa haala mi ala de tan goto woni ɗo mais comme timomi ndimagam ne wotta kam gujjo. non nene ala nene nene arada yaltin nene arada ceeno nene arada nene yaltin ceeno an ka gujjo ɓi gujjo hol gujjo oɗo pullo arani caɓaro arani pour alfanaji yillaki ko en tan gonɗo pullo arani caɓaro arani pour alfanaji yillaki yaltin ceeno an ka gujjo ɓi gujjo laldo e makko ceeno yaltat yo ɓerde ma ɓuuɓi yaltat ceeno yaltat o dawana hirde gorko ma dawani hirde ko guyka tan ko ɗum jiɗɗon uddirde place yi on place e marsata yaltin ceeno yaltin ceeno gatti noon ceeno woɗɗiɗa on mbalata ɗo yaltin ceeno on mbalata ɗo million noon ceeno yo yaltu ga ala ufi toon yaltu ga jaltina ceen janano